آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كإند الله الرحمن كإند الله الرحيم كإند الله قل بي آن محمد في يمبي أوهي إلي وحي أمراد الله يحفرام وحي أمراد الله أنه قوني في تستمع هديم جنگم لنفر جنتل من الجن بيامك جن نسيب وذلك في صلاة الصبح ونأكو جلد صبح ببطن نخل نكوني ويني موضع بين مكة والطائفة فكون مكة والطائفة وهم الذين ذكروا في قوله تعالى كبيروني حالابه دون ذكروا حالابه في قوله تعالى وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن إن كانوا نونا هيكو بين فقالوا ندبي كوسي كم بجنة جديد بي jinneji hono mabben be bi innana minen de sami'na minnani qur'ana ajaban mo ganda ko kawniro e wa sabu labtemo e hawnademo minnani on qur'ana anani minnani on qur'ana en jangino ko iblis wi be jabbe jiiro ko hadi be yaade do asman non sande be gartinde non enen qur'ana ne jange be gandi ko dum do woni sababu hadde be yaade do asman be bi inna sami'na minen de minnani qur'ana ajaban mo ganduda ko kawniro ena haawe dum sakala kedido yahdi qur'ana o mo fewna ila rusdi fewde li manago e pewal fa amanna bihi liminni qur'ana on jangende minni min gongini qur'ana walan mushrika min gontarendin e alla ko wana alla ba'dal yawmi tagal o nyalawma min dendinta bi rabbina e joomi amen adan hay goto wa annahu ko woni fi ta'ala towi mawni seni jaddu gedal rabbina joomi amen anani wiede alla ene jogi biddo ala min gandi mattakara deke Allah jogitaaki sahibatan debbo wala tan deke o jogitaaki biddo wa annahu ko woni fi kana latinoma yaqulu ene wiyanno safihuna daybe amen e biyanno alallahi Allah shadadan ko fanti to bange fenande wiede Allah ene jogi debbo daybe amen ne kalano dum Allah ne jogi biddo daybe amen ne kalano dum wa inna no enen kay wananna in jarnama an ko woni fi lan taqula jogorani wiide al insu neddanke wol jinnu e jinne alallahi Allah kadiban fenade hankanti no gandirden ni hankanti hay goto wontaji e Allah fenade afami haade feñani an kala kaldo e jedda hankan hay gor halata kaldo Allah fenan fo birum feni wa annahu ko woni fi kana latinom rijalun warbe min al insi to bangi yimbe e yauzuna ene molofno bi rijalin warbe min al jinni so be ngare nokku e molo Allah be bi a'udhu bi sayyidi hadha al makan min sharri sufai bodo moli jeydo odo nokku e worode daabe wonbe odo nokku fa zadahum to bi non beyda be uzugol gor raha kan ko wiete bewre wa annahum kambe jinni wannu be cikkino Allah wi be cikkino kama wanantum hono ko cikkudon onon yimbe be ko holko be cikki an ko woni fi lan yaba asallahu ahadan be cikkanno ko Allah wanta ummitin hay goto Allah ummitinta taala jinneji dimbi wa annanu minan lamasna as-samaa min mimi asaman o wa wajadnaha min tawimu muli at o mo hebbina harasan garte shadidan ti wo suhuban e docot enen biata koode dum do ko ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam nela wa anna na enen kunna en laatinoma ko adi ne leede ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam naqudu eden joodoto no minha e bangeji asaman maqaida joodorde listan i pour kettagol fan faman yastami ilana kala gardo joni hettaade yajid lahu heba dum shihaban docotal rasadan ngal ganduda ko baftwa fiye masalan docotal mayde ngel dum wa anna na enen la nadri en ganda asharrun yati ko warode urida woni ko muuya e nani e yimbe be ha so tawi andi batuji badanno de ikkedo ton di ganda ko haala di ganda di kaltaga joni non di kadama yaade ton di bi di ganda ko wobbele ko warode muuya bi man fil ardi ben won be leydi ama am arada bihim walla muuya mabbe rabbuhum jeyda be o rasadan ko pewa wa anna e yenen jinne minna ene meden as-salihuna moddube sagalde kedi qur'an ko minna ene meden duna zalika be badaka bark ene meden sabu kunna en lati dara'iga ke en fasangaji idada di ganduda ko certudi luuto dirdi jippuji e bene hen julbe ne hen wa anna na en wananna en cikkino an ko woni fi en janana makay an ko woni fi lan nu'jiza Allah fil ardi an kanti en dadata Allah e leydi ni walan nu'jizahu aywa en dadata Allah kay haraba
faddu sen dogina en data hakkunde asamani de ko do bawden had sen dogina en data aha wa anna no ene lamma sami'na al-huda tumane nan den qur'ana amanna bihi gonɗin den qur'ana hakkunde asamani de en data jabu jinni wawa jiwde jinni haala tan ko asamani de ene ya ha jeedi bir non sabu sina ali rijino be ha jeedi bir bi'ri zatil alam be naatino toon sina ali nabi haali jeedi bir yal be ɓe nganndi han kadi daɗe gal ala jeeji tan ɓenni ko jeeyi jahannama paaɗa ɓe nganndi haa ɗo ɓe mbi joomi jaɓi ɓe jaɓiri Allah alayhi salam ala ko mbayi hen sina ɗi yelti walla ni Allah de min ceerno Haroun mbaɗen tan ɗen on woni noon wa annano minen lamma sami'na al-huda tumane min nani qur'ana amanna bihi min gonɗini qur'an faman yu'min bi rabbihi kalama gonɗini joomum fala yakhafu hulata bakhsan ustanede moƴƴere wala rahadan hulata toñange ɓeydanede bonan wa annano minen minnal muslimuna ene amen julɓe ko minnal qasiduna ene hen oñiɓe e kefaraɓe Allah wi faman aslama kalama gonɗini Allah fa ulaika ɓen taharraw fadisima rashadan pewa wa amma alqasiduna so tawi ko ma ganda ko oñiɓe ɓe fa kanu ɓen kan laatanima li jahannama wonande jeygol jahannama wonani ɗum haɗa ban leɗɗe ɗe ganda ko kuɓɓeteɗe aha a faami inna wa innahu ɗum woni nder simore he woni hen ko inna woni hen ko innahu woni hen ko innahu ɗaaɗi sappo e ɗiɗi wa innahu ta'ala wa inna minna muslimun wa ma bayna bi kasri wa innahu ta'ala wa inna minna muslimun wa ma baynahuma aywa bi kasri al-hamzati wa anna minna al-muslimun wa annahu ta'ala kadi ho inna andi o wi ko a paamirta kana yaqulu andi anna ne ara heewi addude anna tan fa amanna bi wala nusbi rabbina adam wa annahu so qaala ɓenni tan walla ɓul ɓenni tan annahu ene sella wiyede anna sella mbiya inna sella mbiya anna a faminande wa an ko woni fii lawistaqamu Allah ne haalde makkanaɓe o wi lawistaqamu ala tariqati so tawi makkanaɓe ɓe poccinoma e laawol l'islam ɓe ndewino Allah ɓe goni juul Allah wi la asqaynahum min jarnannoɓe ma andiyam gadakan kewɗam Allah wi li naftinahum fihi amin jarriboɓe hen fa na'lama kayfa shukruhum amin ganda kayfa shukruhum holno mantore mabɓe anani ilma zuhurin gandal feñƴi kono min ganduno ɗum gomana wa man yu'rid kala mo ɗurni an zikri rabbihi ga jantowol joomu hono qur'ana naslukhu min nanna ɗum azabal lefte sa'adan ɗe ganduɗa ko cattuɗe walla yaslukuhu nanna ɗum azaban sa'adan wa annal masajida ay nokkuji cujjirɗi woni mawadi'u salati nokkuɗo Allah rewete tan so jama so juma so zawiya koɗo Allah tan o wi ɗon ko lillahi ko Allah tan ɗin cujjirɗe so Allah tan jeyi wa annal masajida lillahi koy ɗum noon fala tad'u hoto ndewe ma Allahi wondude Allah ahadan hay goto ay nokkuɗo ko Allah tan ma'ana o ko ifrudul masajida teɗinene jamaji ɗi bi zikrillahi ta'ala ko Allah tan jeyi wala taj'alu li ghayrillahi fiha nasiban hoto mbaɗene kala ko wona Allah hoto mbaɗene ɗum e jama gueɗal ala mo wona Allah ala gueɗal jama yeynede e nder jama dagota ko tan mayɗo o e goɗɗum fof dagota ko to ceerno mbeɗa yeynude dawol ngel ceerno jaman dagi wawa dagade ceerno wona ala so ɗen jiiɗi yeynande ceerno ƴeewen temedere dokken babira soore wuure naara ɗum won lawol
jama ko jama ceerno ko ceerno jama ko Allah je wa annal masajida lillahi ko Allah hanji goddo jeya fami ndeke fala tad'u ma Allah ahada hay goto wadantake gedal e der jama ko wana Allah Allah je gedal kanyum tan je gedal e der jama ولا أنني ولا تجعلوا لغير الله فيها نصيبا سب رسول صلى الله عليه وسلم أوي من نشد دالة في المسجد فقولوا لا ردها الله عليكم كلا غرب جماعة يين وي غدا الله وي غدا الله كوتشو كذا او ان جولدو سا هدي ما وي مو الله holli dum bieda yawi an juldo ko dum woni yamirore ma jamireɗa ko yawi hoto Allah hollit ko jeyduɗa ko ene weli andi ne metti kam sa wi noon de on kaɓat noon Allah yawi fa innal masajid lam tablil hada jama wana dum mara jama mara ko rewrede Allah wana fijire dum ko fijir wa fil hadith kana idha dakhala al masjid nilad Allah subhanahu wa ta'ala qaddama rijlahu al yumna wa arjinna koyngal makko nyaamal wa qala wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahadan allahumma inna abduka wa za'iruka wa ana abduka wa za'iruka wa ala kulli mazurin haqqu wa anta khayru mazurin fa as'aluka bi rahmatika an tafakkara raqabati min an-nar ni o wi'anno wa idha kharaja min al masjid samayalta jama qaddama rijlahu al yusra wa arjinna koyngal makko nananga wa qala allahumma sub alayhi al khayra sabban ولا تزيع عني صالح ما أعطيتني أبدا ولا تجعل معيشتي كدا واجعل لي في الأرض جدا أي غنى فأنه كوني في لما قام عبد الله تمد مجد الله دري هنا نلاد الله صلى الله عليه وسلم يدعوه أنا روى الله يدعوه أنا روى الله فبطن نخلة وياما كبوجنا سبوي جدي سبوي جدي وجنا جن ونا وبيبقى شافن جدي وجنا جن وباي أندري ما بي وغيني باي أندري ما بينهم كفاجري فاجري وغيني yaduuhu eben anani eben dewa o rewa Allah kaadu kambe jinneji di sabu hedade ko jangara ko be debi yakununa ebe laato alihi makko lubadan ebe bayno jappere waye puccuni andi Allah demato non be bayane laadal wolwi e jabade heferebe ndebe mbi ya rutto e ko gonda e dow mum ko wiibe innama adu rabbi min andi heferebe ngare makko mbi woppu ko dewata Allah ko dewa ko min dewata ko mbede min dokkuma ko mbede min daña ko min dañata ko eyyi armin balluma Allah wiibe innama adu rabbi min de wonno ko joomam wala ushriku bihi mi rendinta e joomam o ahadan hay goto kun wiibe inni min la amliku lakum mi joganaaki on darran lor so on dewani Allah wala rasada mi joganaaki on pewal so on dewim ko Allah ji kun wiibe inni min lan yujirani jogorani dandude min Allah ilati Allah so mi wofi dum ahadun hay goto walan ajida mi jogorani dañde min dunihi ko wana Allah multahadan joñorgal min kay mi ala illa balagan so wana yettinde tan goddum ala illa al balaghu ilaykum so wana yettinde fewde mon goddum ala balagan min Allah min ko min nelaado Allah tan mbodo yettina on nela ummarade Allah wori salati e nele Allah mbodo yettina on wa man ya'ti Allah kalama wofi Allah wa rasulahu wofi nelaado Allah gomdinani dum fa inna lahu nar jahannama odo ene won jengol ne wieni so naati don khalidin kebe nyaawana be caatal fiha ton abadan ha cey hatta idha ra'aw ha so tawi be jii ma yu'aduna kebe fadana e lette fa sa ya'lamuna mabbe gandu saade lette de jippe mabbe nyere walde badri walla nyere yawmal qiyamati fa be gandu man adafu hol burdo lode nasiran ballo fa aqallu hol burdo famdude adadan limore hol burdo famdude wallabe so tawi ko min walla ko ono mo on gandu kul wiibe in adri min kaymi anda aqaribun bele anani kambe be hefere be namdo be mi mata hadal wadu fotore wi ande de darga darato walla bolde badre onde wadata Allah wiibi kul wiibe in adri min kaymi anda aqaribun bele ne malli ma tu'aduna ko podano don
am yaj'alu lahu rabbiya walla ene wadani dum jomo mo amadan kay wadumunna mi anda ko Allah andi alimul ghaib Allah woni gaddudo ko wirni fala yuzhiru ala mo jelliti ala ghaibihi e birna mako ahadan hay goto illa man irtada so wana mo wela min rasulin enela so wana nela do mo wela fa innahu on de kan wondude jellitde makko jellitde neddo e ko haaji yasluku omo wada min bayni yadayhi do yeso mum wa min khalfihi e caggal mum modon rasadan malaikaaji di ganduda ko tenuji ayo o wi kala annabi nelaado e aduna iblis nenela neddo mum mal e seydane mum takko annabi so annabi nelama iblis kanyum nela hen sahaji seydane ara e annabi o wona e haalande dum haalaji goddi joomi o wiima kaza o kaza o kaza o Allah non neli malaika wonde makko nela malaika wonde annabi o so seydane o wiina haalnamo tan malaika o so tawi seydane o haali tan agayni malaika o ko seydane par jab ko haali ko so malaika ari malaika wi o ko malaika hedo ko haali ko woni noon malaika o ridda dum yaha nal malaika yarsuna waydrudun sayadin am ewa be didda seydineji ga annabi o an non wayani non ni wana seydane tan habruma ko welaya ala kalo kadi jaba hen calada ya Allah wi ko li ya'lamaha Allah anda gandal pendi andi ismatul anbiya dum kam ko wajibatun annabi kam renede de dum ko waddi tan andi haalde ko wirni en haalde ko arata en dum don buri sembude koy annabaade wa amma waliyaabe ene wadi ko non buri sembude koy annabaade aqwamina ila awliya annabaado ko Allah jelliti dum ko wirni ko buri sembude e ko Allah jellita waliyaabe ko لأن الإطلاع على الأنبياء يكون بالوحي أن يجلل يقول أن بابك وحي وهو معصوم من كل نقص بخلاف الإطلاع إلى الأولياء فاسمة الأنبياء لأنك أن بابنا واجبة واسمة الأولياء جائزة فاهمين الذي كل يعلمها الله عند غندل بين ان كو وني في قد ابلغوا وند كم ان لا بي بنجتني رسالات من ربهم جومك واهاد الله في تيما بما لديهم كو وني مبه واعصى الله تونغي كل شيء كله يهود عددا لما سوره المزمل مكيه سوانا ان ربك يعلم انك تقوم ادنى ايه دي كو سابو e jeenay wala nogas bismillahir rahmanir rahim allawi bismillah ko inde allah الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله يا أيها المزمل إيه ما تجيدو ومن الليل جمع جول إلا قليلا سوانا هين سيدا جول تنها جمع نار ويد يشت كديدو دانو دا نصفه فد فتشر جمع دانو دا فتشر جمع جولا أين قس منه ولا أستاهن سيدا قلدوم بدا جمع fecce ɗiɗi hen feccere ɓura heewde e feccere heddinde ɗanoɗa ko ɓuri heewde ko ko heddi ko juula kalila woni usta hen seeɗa tan hol ɗum mbaɗa jamma pecce tati hen pecce ɗiɗi ɗanoɗa nde feccere juula aw zida alayhi walla ni sa yiɗi kadi ɓeyda hen seeɗa wona ko pecce tati mbiyenda joni waɗ pecce tati feccere battol tataɓel ngel usta hen seeɗa kadi ɓeyda pecce ma ɗiɗi ɗe poftoɗa feccere ngel juula en taw farilla sellaki ورتل القرآن ريوندر جنغو القرآن ترتيلا إديوندرغو إنا سبمنا سنلقي عليك من جغر ودادما قولا قرآن ثقيلا من غنداكو تدو من جغر ودادما كونغول غول غنداكو تدغول كلبينيغول وني قرآن قرآن كو هوندي هاونيده كو هوندي هولبينيده كات ولا يدركه عقل واحد حق له غوتو واوارنده فائده غولde قرآن
fa huwa qur'an kal bahri way kono maayo geej alladhi la yanqusu bil iqtiraf sabi ma ala kayna maayo geej sabi jungal ma dal sindi amene gas jungo jogor tadde kono gasata fa jami'ul ulama al mutaqaddimin wal mutaakhirin yaqtarifuna minhu andube be e wattindibe fof ene mefjo e qur'ana kono dongi gaynude dum tagi busayri wi laha ma'anin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi husni wal qiyam laha ene wodani qur'ana ma'anin ma'anaji di ganda ko firoji ka mawjil bahri way hewde kono bempeje mayo geej fi madadin e beyde go o wi wa fawqa jawharihi to bange jondam to bange husnu e to bange qima qur'ana ene buri jawhar kange jawhar gonde geej hewde afami falatu addu wala tusa limtota ko kontota ko ajaibu ha kawnide qur'ana nyene janga fof cikka ko nyene hen telli nyende fof nan dane dan haala ma nan ene haala ka meeda nan qur'an ma hedo kedda ne don waajo haala ay qur'an o fira qur'an o na meeda nanirte aslan kedda kadi goddo kadi haala kaaweda wala tusamu ala al-iksari qur'ana sattataake pour hewde jangede bisami ala nyade kedda fu his qur'an tan wayno sabu rasul sallallahu alaihi wasallam o so tawi wahyu tellima e makko o mo jogino on waddi ngeloba o heewi becce ngeloba heewi ko girfilade e leydi so wahyu tellima ngeloba girfilo e leydi ngeloba dillata so wana wahyu o telli gas ngeloba dilla yumma aisha wi ولقد رأيته ينزل عليه بالوحي في اليوم الشديد البرد فيسم عنه mi wanyala mo goto jang o haɓɓuti wahyu no telle makko jimi warñede ne yalta e makko famide woni qawlan thaqilan woni la ilaha illa allah ene tedde demgal kono ndo ene hoye demgal wiide non de kono peesa mani teddi so ni la ilaha illa allah inna nashi'atal layli ay daragol jamma en rewa Allah caggalde dani hiya dum de ashaddu buri sattude wada an kawrugol nande e bernde ma to bange pamgol qur'ana buri welde jangol fof jam sada janga dum janga ada fama jogo degré fama moya jida e jangol nyalama de wonna wana jangude nana yusnuri e cappa coli haqqil ma wona to janga nana ba mal we mbimi polel jeeri ko adduma e walo haqqil ma yaato walla nana alaji fayne wiya deglu leema to haqqil ma farto e dum non kon jamma kam dum ala go fof go tedde sa qur'ana ko nder weli jamma nana shi ata leedi qur'ana sada janga ko jamma jangete be buri welde hiya qur'ana jangudum jammede ashaddu buri sattude wad anta kawrugol nande wanande bernde e famde qur'an wa aqwamu buri fenji qilan to bange kongol inna laka fi nahiri sabu ena wadan ma e to bange nyalawma sabahan lumbugol dawilan jungol ala ya gese ala ya lumu de ka wawa dursitade sa dursi wona fewata واذكر اسم ربك نو سر جانغ قران وي بسم الله الرحمن الرحيم انا وتا باتال تاجو اليه فيودره الله تبتيلا اتاجوغول انا رب المشرق الله جيدو فنانغ والمغرب جيدو هيرنانغ لا اله الا هو دويتيدو e gonga ala so wana kanko on woni Allah fattakhidhu wa anani jogitomo wakilan ko boyletedo fiyakuji famide tabtilan takdisan wasbir mun ala ma yaquluna kebe kalata kebe kala ko mun wahjuruhum woppube hajaran goppugol jamilan jongol to halde mabbe Allah wi wazarni woppidam wal mukazzibina e ben fennube woppidam e mabbe kambe fennube daccida sa daccida man Allah nafma wulin na'amati mon ganda ko jomirabe nemaji wa mahilhum munyan de qalilan sedatan to yaw mahilhum qalilan han jalta makka tan sa yalti makka mi waday mabbe ko bodi falamma kharaja sallallahu alaihi wasallam nenala Allah yalti makka sallallahu alaihi muslimin la majdibat Allah wedde mabbe ko masalan duubi kokke walde badri ho fu mbara dum Allah wi no muñananta sen
allawi inna ladaina ene ga amen ga sebe ngari an kalan ko wiyete ceeruji ene mbere geƴƴelle wajahiman e jeygol cumowol wada aman nyamde nan ga de ganduda za ghussatin jomirawe deddugol nyamde wande deddore ko nyamde nan lakara wiyete ko zaqqum won wiibe ko dari'i won wiibe ko ghislin won wiibe ala ko giye nanay jahannama geede kefeero wufsintede nyaama deddo ala ha e goddol tellota ko yaltata boowal ande hese ko iyel lingu tan so nangi goddol ma nyalata e jam ni saka den dedo so dum deddima nafata Allah yimbude jogi dum nan gambodo fadribe wa azaban enega lepte aliman musde yawma tarjuful ard nyalawmo ni do leydi dil ndini jabbata nyalawmo mon dilli wal jibalu kaaje de kadi nyalawmo mon dilli wa kanatil jibalu kathiban nyane hen laato kaaje de ko ceene dentude mahilande enen banjo andi ceene so towi anten sa jara ko tello sa yebbi hen jara tan tello wala Allah wima dum wat dum woni yawmal qiyamah inna numinan arsalna ilaykum min nili fewde mon onon makkanat rasulan nelab shahidan alaykum kanko wonata seede e mon nyene yawmal qiyamati ko ngofdon Allah ko kama arsalna honono nelirnomi ila fir'auna fewde ngal goral wa rasulan nelab min nelina e ngal goral nelab holi on annabi Musa e Harun fa asa fir'aunur rasula fir'auna wofi nelado nelanodo e mummo Allah wi fa akhadnahu min nangirimo kanko fir'auna akhzan nangugol wabilan chattugol Allah wi fa kayfa tattaqun hol non den tortodon na de jeygol in kafartum tawde kay on jeddi to aduna yawman yalawma mo ganduda jogorda arde nyalawma yawmal qiyamati on jeddi on nyalawma holno den tortodon na de jeygol jeddi don nyalawma no ren torto na de jeygol nyalawma mo ganda yeje alul wildana ene wada sukaabe shiban lebi daneji nyalawma ganda so tawi ari kala cukale wada lebol darawol ko pamduda du'i fof nyene hen as-sama'u jiya asaman o munfadirun ene wadi ene seko ene feddito bihi sabu kulhu li yawmal qiyamati jiya asaman o feddito wada ceeki sabu hulde yawmal qiyamati kana latima wa'duhu fodore arde targa mafuulan koko gollete koko wodi inna hazihi odo aya walla dedo aya je kulbini Allah wi tadhkiratun dedo ko bajorde tagore de faman saa ittakhadha kala kaaje jogitade ila rabbih fewde jomum sabilallah wol o dedo ko bajoto inna rabbaka jami annelad Allah ya alamu oma andi annaka na an muhammadu taqumu ada ummoni adana ko buri famdude min zulita yilli e tatabe didi jam wana nelad Allah ko sumna no o ya ko yo ummo jula jamma o illa qalila so wana set walla nisfahu wadano ha feccere oda o fofto o rewa Allah feccere awin usminhu walla usta e feccere he batta e de feccere dalilan set bada peccetati aw zida alayhi walla sayidi beyda he ana non Allah wi no Allah wi boda andi dum fomi yemiri ka fado kono boda andi ada ummoni ko manki dum taqumu min hudu sayidi annaka taqumu adana ada ummo ko buri famdude min hudu sayidi e tata bidi jam wa nisfahu en sajada ummo feccere jamma wa thuluthahu en sajada ummo tatabal jamma fu boda ande dawal wa ta'ifatun ene fedde kadi julbe min alladhina ben ma'aka wondube ma ben kadi ene bada non ene sahababe ma be ganduda ene bada hono ko badata ko eywa ene mabbe be gandani ko juulata jamma no foti woni hen donc famde mbawa feccude jamma feccetati da dewa Allah tan gila jamma tan ha weta ha koyde buuta tanta fakat aqdamuhum ha pele mabbe de eywa masalan uti fodde hitande aw aksara walla ko buri hitande jonon fa khuffifa anhum hoyfina nabe qala ta'ala allawi
wallahu Allah yuqaddiru kanyum woni bawdo tongude al-layla jam Allah andi jam no foti wannahara kanko andi nyalama no foti alima sabo ama andi an ko woni fi lan tuhsuhu onon on mbawa tongude jamma saka ngandon no foti peccon fataba alaykum joni non Allah jabani on tubu be hoyfinini on faqra'u jange mata yassara ko nebi min alquran jange julte qur'an on kala ko mbawdon julte dum qur'an alima Allah ne andi an ko woni fi sayakunu minkum en jogori wonde e modon mardaade cellaaj so Allah wi force ma bada dum asellaaj ko badirta wa akharuna Allah ne andi wodbe be kadi yadribuna ko dannoto be fil ardi leydi ada fay gabo walla ada fay arjole bis ada fay gabo walla kongo a andane jettoda sa yema ya jul jamma ha weta men o gora wad atampat Allah wi ne andi dum ma gabo feeñoy ma Guinée équatoriale feeñoy ma Amérique feeñoy haqqille ma jiwo dum non a wawata julde jam ha wesa Allah hoyfinini o wi omo andi waɗoɓe ɗum yabtaghuna ɓe ene ɗaɓɓa min fadlillahi e ɓural Allah ne ƴeewoya arsikaji tijara e ko wana ɗum en jani jiiloyo andi yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwan lima warada rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi ma min jalibin yajlibu da'aman min baladin fayabi'uhu bi shi'ri yawmihi illa kanat manzilatuhu inda allahi manzilatu shuhada o wi kala jaado wuro e wuro soodoy ton ñaamde adde wuro ne yeeya ɗon o yeeya ɗon ko ɗum jarata ñande hen ko o wasa fawnade jaha comoɗa marchandise ma itta kalis ma maaro soñama joni muudo maaro ko temedere e nogas jarata itta kalis ma ka patron cooda muudo maaro temedere e nogas mofta si a ɓooyi wontoyi foti ɓeydade jaltina maaro ko jeyta ko kadi muudo temedere nogas mo coonoɗa o wi kala baaɗo noon omo jogii baraji to Allah tabaraka wa taala ayi no cahodinɗo mayɗo jeeyi adi no dañirta baraji ɗi oɗo ne dañirno baraji ko balluɗo julɓe walla maaro soñama joni en ngala kaali eɗen jogii maaro aɗa jogii haaju gadda muudo ma maaro walla muudo ma ñebbe jeeya joni muudo ñebbe ko 500 jarata cooda ha laaɓa tottaɓe 500 keɓa ñebbeji mabɓe mofta sakuji ɗi ha muudo ñebbe jartoya ujunere jaltina mbiya gaddu 100 fof muudo ma ñebbe nen ka moftanoɗe hen oɗo ko balluɗo julɓe ko o wiyete ballu wa amma jaltinde ñebbe o sonno ko 500 omo yaltina o yeyete ujunere 600 o ko baro ko dañata baraji dañete kalis kono bare kam ngala ni walla wana o wiya o wallani walli ko cornoɗo ko soodi ko yeyti ɗum ƴewani gañari o ko balluɗo julɓe wiyete ko rasulu sallallahu alaihi wasallam wi paama ɗum woni noon Allah wi mi hoyfinani on o wi omo andi kadi wa akharuna woɗɓe ɓe ɓen kadi yuqatiluna ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah mo ganduɗa ni jaha jihadi ɓen kadi so mbiyaɓe min juula ha wiyata kadi tampina ɗumen ɗum no alay sago Allah hoyfina sono kimo wonata aɗa waɗi a kefeero jogoɗo addema tawmaɗo warma holno juldata Allah wi joni mi wi on faqra'u ma tayassara min jange kala ko newi hen e qur'ana ngula wa aqimu salata ñimne julde woni farillaji ɗi hankkadi ay ɗiɗo farillaji ɗi nuski ɗo ndeɗo julde de tellinde farilla ala ko julde jamma tan ha weeta wonno tusubar ala takkusan ala futuro ala geeƴi ala nden farilla ala tellaki rasulu qur'ana nde jippinde nden tusubar ala ko caggal ɗum Allah jippini takkusan e tusubar tan hankkadi hoyfina sa yiɗi juuɗa jamma so ɗi mbasa julde jamma famide hangan ɗum addi farillaji ɗi bil hadisi huwa annahu sallallahu alaihi wasallam
أخبر أعرابيا وأخبر أعرابيا وهالنينو كل قوت لما كي لما جدي بأن الله افترض عليه 5 صلوات وند الله فرلي أما كوكان كلامه وند وقت جدوي في كل يوم وليلة فقال الأعرابي كل بي هل علي غيرها يا رسول الله بده جوغي كو وانا دوم وان كو فرلي ام غودو وانا دوم قال صلى الله عليه وسلم لا غودو وانا الا انت دوا اس وانا غاتا فامي وانا غاتا وني نافلاتا ودي نافلاجي no moji wana kam dum do woni ko badda mo ande lamaji den kawoni sela allawi wa aqimu salata nyimne julte wa atu zakata totte asakeje wa aqridullaha nyamle alla qardan nyamande hasanan mojere en jangino no wano wana wa ma tuqaddimu li anfusikum kala ko gardinan don koyemon min khairin mojere tajiduhu ma on tawoy dum indallahi ta'ala kala ko badan badda mojere atawto Allah Allah kanyum hoto wi min de o kam ko badan momi ko o kay handani dum ala wana badda ko mojere ma tawoy Allah kanko o wana neddo Allah kam ko mi wa yebde ko moy wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah kala ko gardinan don koye mon e majjere mon tawdum to Allah majjata mayata huwa ko Allah yoban ma ko khairam buri mojjude e ko badda ko wa a'zama ajran dum buri kadi ma hewde jobdi buri mawnude jobdi wastaghfirullah imsinude Allah inna Allah alla ghafurun ko jafotodo julbe rahimun jurmotodo dum e wadabbe e dendangal alhaaji mo dabbe kafragal sabu neddo ay wa masan hoto welsindo anani de de wonno aduna ala nyaawa hoto welsindo wala yazalu zalika alhijabu illa alistighfar o wi toujours neddo berde makko wada rantan ko wete ran woni wadar koman toujours itata koman berde non so wana astaghfirullah itata koman berde non istighfar wadde wastaghfirullah imsino de do Allah belarano ibo فقلت استغفروا ربكم فلو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ستوي قوم بي الله بي جوميرا بي غوري بي جوم غوري en be yimbe hobbe gure hebe sebe gomdinino Allah kambe pop wattaqawbe kuli Allah kambe pop Allah wi la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard mami uddise mabbe barkeji asaman mi uddise mabbe barkeji leydi so tobo tobi wada barke so demal remama wada barke sebe jabani non kam gadi ko kambe mbaj abe jabani sebe kambe jabbi sebe jabani be kulani Allah sebe jabbi min wurten tenkinyam godum ala ko mbawe am وفي الحديث إن العبد لا يهرم الخير بالذنب يصيب جاء ماتشود الله أمو واسير دنجة مجرى سبو بكر موت أوادر بكر نجيل دا مجرى دونك نودا الله واسير جابان نجيل دا دونك دنجة توا أتوبناني الله بيرها كما داني هيدا كون كان بكر ما دنجة toujours neddo hoda sere wiide astaghfirullah afan ya ayu al muddathir makkiyatun ko makka aaje ko capande jeeji bismillahir rahmanir rahim wiyama kam adi won wiibe ko ndeedo simore adi jippade qur'an ya ayu al muddathir kono ko selli adi jippade itlaqan iqra bismi rabbika hayati ma lam ya'lam caggal non de igra jippi caggal balde capande nayi ay ya ayyuhal muddassir rihan fami de nela sallallahu alaihi jippi de dum jippi nelaado wattiyade e kaaje aywa de ya igra jippi o haalade yimbe be qur'ana yimbe be kawa caggal dum jotti ko juuti ko jiyan hadari be wori wibe dum ko seydane wonno o ko komtaado to o ko komtano ay daroyaji o watti nobbude kaaje o wi'amo warto kanko ne laal Allah dum woni alaji mali ya alul jibala muridan ramya jussatihi huznan ila al ardi lawla ar-ruhu zul karam o ngabbay do kaaje pour yide yande leydi so yehi hawyomo tebbido jibi e Muhammad innaka la rasulullah wallahi ko an laal Allah hul de aya ya muddassir joni noon nde wahyu o jippi e makko o faati galle o leli
o suddi tuddade e suddade jiida tuddade e suddade jiida suddade ko suddade tan hay soko do ha dane tewa dum do wiete ko suddima tuddade non ko hoore de o tuddi kanko nelaaɗo Allah Jibril telli wimo ya ayyuhal muddathir hey ma tuddido ummu wana dum do kirda ko dokada ko fa anzir jertini yimbe be wiida ko ya jerti bana ya lelo kay ummu ayawi wa rabbaka jawama fakabbir mawnin kala ko wana Allah hoto nandi dilmi Allah wa thiyabaka tumti maadi fatahhir labbi walla wa thiyabaka berne ma de fatahhir ne laad Allah kay berne ko ko laaj wana on biya ko enen biyete non wa thiyabaka fatahhir taggo an hebi bamma o wina wina ndaw dum woni wa thiyabaka fatahhir mufassir o kam wi ko comci o wi nde wonno sa jurtini comci ma ene wupo e leydi ene wawi yande sobe rasulu sallallahu alaihi wasallam izarul mu'mini tuba juldo ila ansafi saqayhi yo feccu korleta jul tuba mum haade ko gorko yo feccu korle tuba arde haaga ko siraji mbiɗa ko yo feccu wona noon mbaɗa pancaɗo walla mbaɗa tuba garpuɗo kadi justina kadi haddata ma jalta ɗum ko joni joni ɗum ko mandilnoɓe Amérique ha ngaɓe kolo saruji to Amérique ɓen mbaɗanno ɗum kolo sar Amérique kolo saruji farayse ɓen mbaɗanno kiris konos sene jaha ande haka firtiɓe neɗɗako ko yimɓe firtiɓe neɗɗako ɓe mbaɗa zuluji roh mbalak ɓe mbaɗa kafuji ɗi ɓe gatti ɗum caggal ɓe jaltina tubaji ɗi ɓe jurtina ɗi ha dote jalta hankan ko firtiɓe yimɓe ko bandiɗo ha mbaɗi cornique enen julɓeɓe jiiɗen min yalte téléji mbiɗeɗen ñemba ken ɗaji julɗo wiya ko yoyode wona yo sob ɗum kay ko sood yaltinde gaɗa mum kay ka julɗo ɗum kay ala ɓurɗum sob ɗum kay yooɗa neɗɗo ñembata koko yooɗi neɗɗo huywata saka ɗon almuɗo yo ngaya nga am ga nga kanga ngay wana net o wi ko hakkude o wala junaha alayhi non fima baynahu wa bayna al-ka'bayn biɗen julɗo tuubo yo haade korlal kono hakkude korlal e kolɓude so tuuba ari ha ɗon baati ala woni hay ɗo no mbatten pantaloni ara ɗo o baati ala e ɗum kono wama anani wama kana ala asfali min zalika fi an-nar kala ko woni ɗon les kolɓule fewde les o ɗum ko jeygol won ɗon nelaɗo Allah wi ɗum ko jeygol won ɗon kala ko tuuba ma nde ɓurti kolɓule fewde les ko jeygol hankkante ganda ko mbatta ko jeygol gonɗa yaɓɓude e din ka suwa yettoya tan gono ko toon paɗa sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam fa min as-safahi an yadila ar-rajulu siyabahu thumma yatakallafu raf'a bi yadayhi o wi ene jiya e daayre mbada wutti jurtido walla tuba jurtiba on sada ya wana nangirani jungo ma il fonduta ada wara hoore ma tan teddede mbada wuti al jurtingal sada ya ma kunya ma nangirani wutti o ada wubade e leydi in kay a wala a fondana tan ba sa wadde no ko daayre o wi وورد من جر إزاره خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة jolito hadis kala jurtinɗo wutte mum walla tuuba mum ene ñaaƴa sabu wiyeede kaari de huɗani o de huɗani metrogal o wutte de yurtima aɗa yaa aɗa bukka koyal aɗa sikka wonɗo tonniɗa ha nde huɗani metrogal o de wutte mum o wi on Allah ndaratamo ñande yawmal qiyamah mo Allah ndarani yawmal qiyamah feeru mum boni almudo non kala ne wutte yurti sekanani hoore ko dokka almu kala jiida mbeta ko ma tellini ma montini hokkere tan tawene rabbidi tellina walla hokkere burti ngabbina kombo almudo kay e ceerno jiida ko yawani sodde wutte
سيدنا أبو بكر يا رسول الله إن أحد شق إزاري يسترخي إلا أني أتأحد ذلك منه سمبر ياد يمبي بود هيوي ياد نجيا ندو يابا وتامي وانا جيودو كو يابata ko rasul sallallahu alaihi wasallam ana jeyak e wadrobe non nyaajede ala ana wana dum sayyidina Abu Bakr an sa wurtini wutte mane wana faaro badirda ala wana dum badirda o bi sa tawi non wutte ma yurtori walla tuuba ma yurtori ko aada yimbe wuro ngo tan walla aada diwan o tan e dum kam tay ko dum badirda ene anyata dimine anya anyira non ko sada rento so beyti so tawi joni no kam enenni njaabe ko wutte yurtade tuuba yurtade tawi badirda non ada wawi rende wutte o e so beyti ene anya tay wana pour wiede kaali dey ko janta ndeysaan o de hulani metergal o de tay wana dum badirda e dum kena anyata tay badirda no ga wiye karde hulani metergal nganda wadi ko harmi kam nyen ben de way man murtinma cikka tolni wodon e bima tekka mojo defte tikka mojo defte ne way mojo defte penat anga kanga to e puntuma tikka mojo defte rondo alluje kan tude defte dudal wajibini ne deftere jibinta e goto ka ɓoccen tan ka ɓoccen tan eɓe murtinma itta kalisaji aɗa rokka eɓe ndewma ɓe murti ɓe kuljino so maɓe gari ɓe an wona dimo barigal gonga dimo barigal woni neɗɗo dimo barigal komo fasata komo ganduɗa so tawi funtama jaɓata murtata o wiyete dimo barigal o ɓiɓe ɗum dimo barigal barigal ne saɗi ko fasata so tawi ko capterel noon sa faye jeygol te tan fasa o ko dima captere dima kay ko dima kassidor eyyi ko o woni dima murtinte tan murta eyyi mo ala gaynako o woni ɓocconde joguiɗo gaynako o woni neɗɗo jogui gaynako woni joguiɗo poste mum kañum andi poste mum no woyi so welama hokkuma so ɗa yaalawol ma mbawɗa ɗum sa yenni so tawi wonko wawi pima cekke jogoma so ala wawi ƴetto yumma walla portema pellente a ɗayɗo murtinma tan kala ko wona gonga fof fenade wona gonga bisimillahi ko noon Allah wi wasiya baka fadahir warrujuza jalaŋeji fahajur wop duumoy woppude a meeɗano rewde ni nelaɗo Allah meeɗa rewde jalan Allah wi duumoy woppude jalan fof wona nelaɗo Allah Allah wi wala tamnun an nelaɗo Allah hoto rokku tastakhiru pour ha kebbini non a hoto rokku hunde ha daña gañaari a nela ɗum daganakimo hol ɗum no lawɓe en ñeeñɓe mbaɗata ni garta farayse jomum yimta demgal leɗɗe darta ko wutti walla ujunere addanma loonde darta ko ujunere Allah wi an nelaɗo Allah hoto wat ɗum daganakimo ko dokkuɗa fof ko sabu Allah tan hoto hokkiri pour neɗɗo rokkuma wala tamnun tastakthir wali rabbika joome e jamiroje mum joome e kaɗe mum fasbir kala muñ kala ko hemma hen yamir kala ko hemma hen muñ hab kala ko hemma hen muñ sa haɗiɓe piima muñ sa yamiriɓe piima muñ wali rabbika fasbir fa ida nuqira so tawi wuttama finna ɓuure alladu so alladu ndu wuttama fa zalika waktu wuttede alladu nde yawma idin on ñalawma yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo dey alal kafirina e hefereɓe gayru yasir mo wona newi o ñalawma bonɗo e kefer ɗum noon Allah wi zarni woppidam wa man khalaqtu e on mo tannomi wahidan de tanmomi de ko goto o ala ɓiɗɗo o ala jawdi o ala haydara holi on Walid ibn al-Mughira ko bonɗo neede Allah wi woppidami makko so Allah woppidama e man nafma zarni wa man khalaqtu wahidan woppidam e on mo tannomi goto ne tangmi ɗum ɗo ko kañum goto ardane yummum ardane bamum ardane ɓiɗɗo ardane jawdi kañum goto ari ardane wutti kañum tan wa ja'altu lahu mbaɗan momi maalan jawdi mamdudan ndi ganduɗa ko kewdi dokku momi gaweje ha heewi dokku momi nayyi dokku momi jula guuji ɗi ene marsa wa banina dokku momi ɓiɓɓe sappo walla ko ɓuri worɓe ɓolɓe
suhudan be ene tawe batuji kanyum fo no nguuri ene tawe batuji ndokkumomi ɗumen wama hattu lahu bertan momi ngurdam ha yaaji bertan momi ɓesgu ha yaaji bertan momi jawdi ha yaaji tamhidan e bertugol summa yaɗa maw o sali rewde o ɗamini an asida pour yom ɓeydu kala jogarani hedde oto ɗamina ɗum ala la azidu ala zalika wallahi mi ɓeydata mi hokkamo ɓiɓɓe mi hokkamo jawdi mi hokkamo hunde foof e aduna kala ko neɗɗo rokke aduna rokkamo o salo rewde wi kadi ɗan ɓeydan mo oma daña kala innahu oɗo Walid ibn al-Mughirata kana o laatinoma li ayatina e qur'ana amen anitan ko candaro so heɗima qur'ana mo bonanno hennede Allah wi sa urhiquhu mami defmo sa'udan ngabbugol hayre wotere hayre nde watte koye jahannama hayre nde ngabbugol mayre tan ha jettoɗa rommen mayre ko duuɓi capanɗe nayyi ndo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɗa ngabbay dow mayre taw ko nde jeygol kadi e nde waɗe e dow jeygol e nde huɓɓi hande wonti jeygol kayre nde waɗe hakkude jeygol hefereɓe jamire yo ngabbe mayre ne ngabbata e mayre ha kaɓoya dow mayre duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɗa ngabbay jeygol aɗa yettaki to paɗa kullama wada yadahu alayhi zabat joni noon Allah yomi ngabbu wiyamo ngabbu o ngabba so ƴetti juuɗe makko o fawa mayre tan nde taaya nde wonta jeygol kadi o mabɓoyo nder to kadi so maɓɓima kadi nde wonta hayre Allah yo ngabbu ngabbu o yaha kadi o ngarbina ha o nanga juuɗe makko nanga hayre kadi e nde wonti jeygol tan kadi nde taaya nde wonta ndiyam kadi o mabɓoyo kadi nder jahannam kadi Allah yomo ngabbu ɗum woni sa ɓuri hiɓuhu sauda Allahu akbar fanneɗaga wona Allah neɗɗo hollata ɗum Allah wayi neɗɗo o wi innahu fakkara kanko o miijinoma ko wiyata qur'ana e ko wiyata nelaɗo Allah nde o nani nelaɗo Allah jangga qur'ana o woni miijade hol fof ko jogori wiide oɗo qur'ana wa qaddara o hoddire hoore makko Allah wi fa qutila o huɗa o lepta kayfa qaddara holno hoddirta e hoore makko ko jogori wiide qur'ana summa qutila Allah wi kadi o huɗa kayfa qaddara holno hoddirta e ɓernde makko ko jogori wiide qur'ana summa nazara o ndaari jeese yimɓe makko summa abasa o ñirɓini wa basara o ɓeydi kadi ñirɓinade yeeso ɓeydi ɓawlude summa adbara o runkiti galimanago wastakbara o mawnikini ga rewde nelaɗo Allah omo miijo ko jogori wiide qur'ana faqala nde o biiji nde ko are yeeso nelaɗo Allah o wi in haza wanani o qur'ana mo jangata illa sihrun so wana ko bilew yu'tharu ndu ene egge to wileɓe gaddaneɗa qur'ana ko bilew tan egguɗa ko to wileɓe in haza wanani o qur'an illa qawlul basari so wana ko konngol neɗɗo tan wana Allah haali ɗum wona goon ko kefere o wiini koram wona ɗum o wino o yina o ɗeɓi jabde Allah bonnimo kadi te wonno o taga kay ɗum woni sababu annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma nazala alayhi ndi jippe muɗum heemim tanzilul kitab min allahi al-aziz al-alim ghafir az-zanbi wa qabil at-tawb shadid al-iqab zi at-tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir ha ɗo yetti nde on aya jippi kanko Walid ibn al-Mughira o kefero omo jumaa Makka ɗo o wonno omo jooɗi omo heɗi ko nelaɗo Allah janga qama fil masjid Walid nelaɗo dare jumaa he Walid ibn al-Mughira ene ɓallimo ene heɗo qur'ana falamma fadina an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam listima'ihi li qira'atihi nelaɗo noon faami o woni koye heɗade ko jangata ko nelaɗo ƴoƴani ɗum hankanti andi o mono watti ko haqqille ko jangata ko a aada qira'ata nelaɗo rutti kadi rette aya he kadi rutti kadi rette ha he rutti kadi rutti hen ha andi hankanti aya o ko jangi ko tabite makko tan ummi fi jungo hunuko kanko oɗo kefe o fati galle hatta ata majlisa qawmihi min bani makhzum hawa are jakka koreji makko jakka aran jakkade
ndew yettinde o joodi hakkunde mabbe kambe hefere Abu Zayd Abu Jahli en kanko Walid ibn Mughira o arti o tawde Abu Jahli en hefere be kokkolli di fo Abu Sufyan en de ko hefere kan kan fo be joodi don ya jakkabe kala be jala be jalkire Qur'an wetti o dari be wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman ma huwa min kalamil bashar wallahi mi hedi may Muhammadun hala mi wodi ka hala wana hala net wala min kalamil jinn wodi ka hala wana hala jinn sabu kaado hala inna lahu la halawata ka e ka jogi belem makka ganda ala do hay wa inna alayhi la dalawatan ene makka kadi ko ganduda jondam e dam yodi ko kaado hala e ka yodi ne fi wa inna alahu la samarun ay do makka ko besno woni so wa inna asfalahu la mughdabun ay lasmaka ko ndiyam kewdan woni to wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi mi wodi ka hala ko dow tan ko wonata ala ko wonata dow makka kanko Walid ibn Mughira haali ka hala mon janguden hanki mo Allah wi no ko deeda do tan wodi buket ko faati kalle makko andi kam berde fuddi mo wujjude elle sanno Allah ni windan dum jam kay fuddi mo wuddoyde de o faati galle makko Quraysh yankobe wonnobe don be fa qala Qurayshun sabaa wallahi alwalid embi mi wondiri Allah kambe hefere wonno don bi odo Walid ayi o fuddimo oñade de wallahi la tasba anna Qurayshan Quraysha kullahum mi wondi so tawi en badani fere o jogor bonnude Quraysh ko be fof fa qama Abu Jahli dari fa qala Abu Jahli ana akfikumuhu accide kam makko ni joni gal makko fan dalag Abu Jahli fa qada ila janbil Walid hazinan o jodi sara Walid o wayno cunido ni o sunkini yeso qawli fa qala Walid mali araka hazinan ya ibn akhi o bi an jimi kada suni biye mi nyam ko woni ko gonduda qala wa ma yamna'uni an la ahzuna ko hatta mi sunat wa hadhihi quraysh yajma'una laka nafaqatan yu'inunaka biha ala kibri sinnik Quraysh ko fo ne dendinan ma jawdi lewru fo be worgo fo ne wara ko addi pour ka mawle ya wali to ويزعمون أنك زينت كلام محمد وأنك داخل على ابن أبي كبسة وابن أبي قحافة تسأل من فضل أبي أبو جهل هذا مكهال أبو جهل بي كم بيقول إيش أنكو فوق بي أنيانتي حال محمد أنيانتي حال مبيدان يودي نبيلين ebena kala wure fof e mbiida haala Muhammadu ni yodi haala Muhammadu ne weli haala Muhammadu ni way ko ni way ko ni way te kadi be mbi wona mabbe biide yima naati galle Umar bin Khattab tenka wona mabbe kadi biida naati galle Abu Bakr ajewa kedde nyamte tenka andi arabe be mawni kine dum tenkude saka ɓuray senke non tan kanko waɗi bun Mughira to ummi o wi fa ghadiba al-walid tan kanko walidu seki Abu Jahl ali wa qala o wi Abu Jahl alam ta'lam anni min aksarihim malan wa waladan bela anda min burbi hewde jawdi burbi hewde besmu wa hal tabi'a Muhammad wa ashabuhu min ad-da'am fa yakunu lahum fadlun est-ce que Muhammad harani wala sabuna kar saka jogo kette ma hartani heddus e kartani saka bi tanka don ne wona min adan dirin tanko tan ummi o yaade Abu Jahl be pay jakkato ko yetti o jodi o samdere mabbe go fon yirbinin deej hefre be fof en dardam la sitere o wibe ha joni konko qur'ana ko masdom o wibe tasamuna anna Muhammadan majnunun fa hal ra'aytumuhu yaqtanidu gaddu odon biya wonde Muhammadu kangado o medi de tan o deddi hoore makko may e bila meda yit o wi tasamuna annahu kahinun fa hal ra'aytumuhu gaddun takahhana odon biya gonde ko wage on medi de mo wada wagan kar e bi ala o wi tasamuna annahu sa'irun odon biya ko nalanke fa hal ra'aytumuhu yata'ada siran on medi de mo wen non jimri o mayima e bi allahumma la qala tasamuna e bi odon ngaajo annahu kazzabun odon biya ko peno
فهل جربتم عليه شيئا من الكذب كو جبنا كو هانيالوم عند مدينه دو فدي فقالوا اللهم لا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى الامين قبل النبوه كو ادين نيلاد الله نيلاد ويرنا كو محمد الامين محمد كولا نون ويرنا كيلو نيلا كو نون ويرنا من صدقه سب غومغول مكو فقال قريش للوليد فما هو قريش كو ميمو وليد ان كو وني كو حالا وني an ko woni min e Muhammad wayne bo way mo do way so tawi ka kanga ta ya accida min ko amen fata fakkara non kanko wali do woni o miiji non hol fo ayibo mo jogani qur'ana mo dañata mo mo jogono qur'ana o ay bina dum woni o wi in haza illa sihrun yusra ko qur'ana wanani so wana ko bilew e gango e wilebe tan wana wino ko wana halane o wi ko illa gawdul basek malak Allah wi oɗo sa uslihi mamina numo sagara jeygol ni wiini wama adraka muhammadu ko andintuma mawnugol ngol ɗo jeygol ma sagara ko woni sagara ngol ɗo jeygol bongol maggol ɗo tolni la tubqi ngol heddata wala tadaru ngol woppata iyal ngol woppata ɗaɗol so wona ngol watta ɗum no comme condini so neɗɗo weddama e maggol tan mujarrad weddanta wontude ndondi wonata goto kaat tan wonta ndondi masimo rugga ƴiye hoore ƴiye fof rugga wonta ndondi ɗon ɗon mbatteɗa kadi neɗɗo la tubqi wala tadar lawahatun ɗo fo wol nguru lil basari ɗo fo wol nguru lil basari wonande ɓandu muhriqatun li zahiril jildi dumo tuppuwol dow ɓandu alayha ene dow maggol tis'ata asara sappo e jeenayi maleka ɗum renata jeygol ngol sappo e jeenayi maleka ndenata jeygol ngol en mbi ñalawma yawmal qiyamati jeygol ngol addata ɗum ko 70,000 maleka 70,000 ginol wone jahannama kala ginol 70,000 maleka nangata ɓoggol fof ko 70,000 maleka nangata ɗum ene ndasa jeygol ngol ha yetto wiyama noon malekaji denoji jeygol ɗi gardeɓe jeygol ɓe ko 19 wiyama sifa mabɓe guite ɗe mbay kono majle ayno majle mbaɗa ɗeleñi noon guite ɗe mbaɗata ñiiƴe ɗe mbay kono gallaɗi nagge leeɓi maɓɓe kamɓe leeɓi ɗi ene cuddi hay koyɗe ɗe lewlewdu jeygol yalta kunuɗe maɓɓe kala hen goto hakkude walaba mum e walaba ngoya ene yarne hitande so goto maɓɓe jaggi neɗɗo weddima e jeygol neɗɗo o ene duña goɗɗo duña goɗɗo ha wona 70,000 ɗe fof paye nder taw ko ni tan tew herƴa allahu akbar e keycen weddo neɗɗo oɗo wela wiyama jaggat hayre malekaji ɗi jaggar hayre ƴetta hayre nde weddo e jahannama so beddimiɓe ha paari ƴetta kaƴal ɓuttal beddo toon tawoya yimɓeɓe joni noon nde Allah haalno wi alayha tis'ata asara ene reena jeygol ngol 19 maleka nde oɗo aya jippino gorko goto ene wiye abul ashad bun kildata bun khalafil jahmi on kefero wiyete ibnu abbas wi nde aya o jippi abu jahli eɓe jewtide kamɓe hefere ɓe abu jahli ne jooɗi hakkude maɓɓe kamɓe hefere ɓe ɓuura senkoɓe abu jahli wi sakalatkum ummahatukum yummira mon goni mbaali hawgu woni yeret woni mo yummum jibinowo maaya kala debbo jibinowo maaya wiyete ko yeret abu jahli wi yummira mon goni mbaali hawgu on mborama muhammadu wi wonde malekaji denoji jeygol ɗi yimɓe ko reno o wiran ko renoɓe gardoɓe jeygol ɓe ko 19 te onon oɗon ni kon jambareɓe ala ko donku ɗon ala mo kulɗon
afa yujizu kullu asratin minkum an yabtishu bi wahidin minhum ma ragay ko kuldon deedi ko fo e ko maydo fo kam sappo e mon kam don kana nangude goto sappo e mon mbawa ngottilade goto nanga dum kaddu badde ko wela abul asad ummi wibe ana akfikum minhum sab'ata asara baccide kam hen sappo jiidi min goto ko mi karate ka bodo wawi asratun ala zahari hen sappo mi waddi dum en do kete mo tollu men goddo jeedu be bi hippo e dow men dido be kabol men ben non aljanna kongol wi ala o wi ana amsi bayna aydikum ala siraj har kebe gardebe be daroto ko siraj jeene daroto ga sappo daroto ga fa adfa wa asratun bi mankibil ayman wa tisqatun bi mankibil aysar finnay somi rewe mi heede yeso mon jango yawmal qiyamati mi heede yeso e payen aljanna jeenawe heɓe sappo heɓe bangam ñamɓe mi yerƴi ɗumen oga bange marɓo jeenayi ɓe mi yerƴi ɗum bange nana o jerɗe o ɓe marɓo e jenggoɓe ɓennen payen aljanna amo beno probléme wa namdi fa nadkhulul janna jehen pokkiri naten aljanna Allah yi onon ɗayi Allah yi oma jaalna ashaban nari paami min mbaɗani renoɓe jeygol ɓe illa malaikaran sona ko malikaji wona yimɓe de wama jaalna min mbaɗirani noon iddatum limore mabɓe min mbiriɓe sappo e jeenayi min mbaɗirani ɗum illa fitana sona ko majjere lilladina wonande ɓen kafaruɓe ganda ko yedduɓe Allah min mbiri noon ko beele ɓe kaalaka ɓe kaala ko min nannaɓe jeygol kadi Allah wi min badir non ko liyastayqina mbele yanene alladhina ben utul kitaba rakkonobe defte ko adine la Allah yahudiyankobe nan ton to deftere mabbe be ganda ko Muhammadu haali ko en hawri ko woni deftere mabbe be ganda ko Muhammadu haali ko gonga dum min badir non wa yazdadu alladhina amanu beydo gonginde Allah ben beydo imanan gongingol be ganda gonginnobe Allah e yahudiyankobe enen gandi ko woni deftere ko sappo e jeenay enen gongini Allah joni gongini nelaado Allah nelaado Allah haali kadi sappo e jeenay e deftere mum be beydo kadi gonginde Allah ko dum badir non wala yartaba wasa sikkitaade allazina ben utul kitaba rakkanobe deftere wal mu'minuna e julbe mbasa sikkitaade so nelaada haali adadu goddo mo wana dum be cikkitona joni nela haali ko adadu on wali yaqul alladina bele haala ben be ganda fi qulubihim be ganda ene berde men maradun sikki to bange nafiqagal madina naabe wal kafiruna e hefere makka be biya maza arada allah bi hadha holko allah muy e ndedo limore masalan tindo lako dum firtata kazalika allah wi no majjiniri jeddu ummital ni yudillillahu alla majinata man yasha'u mahaji majin wa yahdi alla ne fewna kadi man yasha'u mahaji fewndi wa ma ya'lamu junuda rabbika anda konuji jome e malaikaji e ko wana dum illa huwa sawana allah anda sembe malaika sawana allah allah tan andi sembe malaika wa ma hiya wanani goldo jeygol sagara gol wanani illa zikra so wana ko gol baccor gol lil basari wanande bandenke kala ko non wal qamari allah wi mi wondiri lew wal layli mi wondiri jamma ida adbara so tawi rumkitima wasubihi allah wi mi wondiri subaka ida asfara so tawi feeni innaha jeygol gol kalan ma mi gol la ihdal kubari o gota e jarabuyaji mawdi di allah addi aduna di allah jogori addude l'akhara naziran ko gol jertino wallil basari wanande bandiyanke liman sha'a minkum kala e mon kaajo an yataqaddama de ardinta moƴƴere walla ardo fewde moƴƴere bismillah yowan aw yata'akhkhara walla yidi nebde ene feewe bonande walla yidi nadde jeygol wala bonande bismillah yowan kullu nafsin gande kala fittan bima kasabar ko golli ko rahinatun ko jukundi illa ashabal yamin so wana be ganduda ko jomirabe jungo nyaamo hebirbe kayitaji mun den ko tadobe ben fi jannatin gonata koy gese yatasaaluna ena namdondira hakkunde mumen anil mujrimina ga bandiji anani holno alhaali mun way aha joni non wayaquluna lahum julbe be mbiyana heferebe be ba'da ikhrajil muwahhidi minan nari caggal kala gonɗinnoɗo Allah ko famdi fof tawde a meɗino gonɗinde Allah ka nato yo aljanna caggal ne naɗɗa jeygol nelaɗo Allah tefanma paada aljanna yimɓe hankandi fonnoɓe nadde aljanna fof naati hankandi uddama damude uddama fonnoɓe nadde jeygol fof naati uddama hankandi jaltowo ala
julɓe wonɓe to aljanna ɓe uddita pallanteje kuccita e maɓɓe kamɓe wonɓe jeygol ɓe holko ɓe mbiyata ɓe ma salakakum fi sagar holko nanni on ngol jeygol holko nanni on jeygol ngol hol sababu mbaɗɗon ha nanni on jeygol qaalu kamɓe wonɓe to nder jeygol ɓe jaabo ɓe mbiya lam naku minal musallin min laatanoki e min gondanno e juuloɓe min juldatano e juuloɓe ɗuma ɗanni min jeygol walam naku min laatanoki kadi nud'imul miskine e min ñamminanno miskineɓe min ñammintano wa kunna nakhuudu min laatinoma e min jumpanno ma al kha'idina wonde jumpoɓe kala haaloɓe ko boni e min kaldano e bonande e min ñamminanno min ñammintano min juulatano min ñammintano miskineɓe e min jante e haaloɓe bonandeji e golloɓe bonan min gollida e mumen o kunna nukazibu min laatinoma e min pennanno bi yawmi dini ñalawma jobdi ɗiɗo jaabo wuuli nayyi ɓe jaaboto ɗum ɗon nanni ɓe jeego hatta atanal yaqin ha mayde areɓe hamin may emin mbayni ɗum noon hankandi bone waɗi wona Allah wi wadde gasi fama tanfa'uhum nafataɓe safa'atu shafi'ina tefoore tefoɓe malaikaji moƴƴi e julɓe annabaɓe ɓe tefantaɓe fama lahum ko heɓi ɓeeɗo ani tadkirati ga wajuji ɗiɓe baajete muridine ɓe ɗurni ka annahum eɓe joga qur'ana sa yiɓe cikkataɓe humurun ɓe mbayi kono baroɗe walla poñ mustanfiratun ɗi ganduɗa ko dogoji walla donnaji ɗi ganduɗa ko poñ bamɗi poñ bamɗi ndumsaji ka annahum humurun cikkatakeɓe ndumsaji mustanfiratun poññaji farrat dogi min ɗadoratin e mbarodi no ndumsa dogirta mbarodi ni noon ɓe dogirta qur'ana ɗal ɗaccu ni yuridu kullu mri'in minhum kala e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe muuyi kullu mri'in bal ɗaccu ni yuridu muuyi kullu mri'in minhum kala neɗɗo e maɓɓe muuyi ko an yu'ta suhufan ɓe rokkete kayitaji munasharatan caraɗi rokke ɓe mbi ko lan nu'mina laka hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu min jogorani gonɗindema so wona goota em fof deftere tello e mum walla laytere ummade Allah fewde kaari nde min ganda ko gonga kalɗa muttide Abu Jali wi kañum e dental Quraysiyankoɓe ɓe mbi ya Muhammad lan nu'mina bika min jogorani gonɗindema hatta ta'tiya kulla wahidin minna bi kitabi min as-samai ha gaddana kala goto emen leetere ummarade asaman leetere o unwanu adresse mum leetere o ko min rabbil alamina ila Abu Jahl ummade Allah fewde Abu Jahl winde ɗum leetere wonde ko kañum nelma so ɗum ala min pamani on saha min gonɗinma ɓe mbi yaquluna in kana muhammadun sadiqan so tawi muhammadun e gonɗi ko haalata ko la yusbihunna inda ra'si kulli wahidin minna sahifatan fiha bara'atu minan nas muhammadu so tawi ko gonga ko Allah neli ɗum kala emen pindo ma taw les jaganaw mum kayit ne winda ɗum ummita Allah wonde kañum natta jeygol e so ɗum ala e wona gonga ɓe murti ɗum woni bal yuridu Allah wi ɗaccu ene muuyi kullu mri'in minhum kala goto e maɓɓe an yuutande rokkete suhufan kayitaji munasaran caraɗi kalla Allah wi guftokan bal ɗaccuni la yakhafuna al akhirah kamɓe gondiɓe kulani lefte l'akhirah kalla ko noon innahu qur'ana tadhkiratun ko wa'zu faman sha'a dhakarahu on kaaƴo waccorade qur'ana bisimilla yo waccoro fama yadhkuruna ɓe mbaccorta ko qur'ana noon illa an yasha Allah sona Allah haaji so Allah wela kaɗa waccoro huwa Allah de ahalu taqwa Allah ɓuri hande hulede wa ahalul maghfirati Allah ɓuri handude yaafade sene yaafa ko Allah yaafato suratul qiyamati simore nde ko non ne wiyete andi salade neɗɗo Allah wana kañum koto Allah to calaɗa wana an sali Allah ko Allah adi salade ma de caliɗa ɗum
calagol Allah adi calagol neɗɗo e Allah jabgol Allah neɗɗo adi jabgol neɗɗo e Allah ko ma Allah jamma nde jaɓa ɗum so Allah jaɓani ma jaɓata ɗum so Allah salimama hortanpinoma ma wawa jabde mo ɗum tagi jimo wi ayyuhal mu'ridu anna o yibara ɗum ko ibnu farid o yimmi ɗum koye hadara Allah o wi hey ma ɗurni ɗumin mo ala amen haaju paama inni iradaka minna ɗurnugol ma koye amen ko minen gadi ɗurnadema sabu law aradnaka so min muyinoma ja'alna kullama fika yuridna so min jogayma ma haaju kala ko min jiɗi ɗum min mbaɗa hema min ngala haaju noon wona an sali min ko minen calima suratul qiyamati simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makkande jippi allawi arba'una ayatan ko capanɗe nayi aya wone mayre bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde hufti dinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heerinde ko julɓe jeeyi ɗum ko laakara Allah wi la uqsimu mi wondiri bi yawmil qiyamati ñalawma darga wala uqsimu mi wondiri bin nafsi e fittandu Allah wamatu ñiŋoru hoore mum fittandu waɗoru ko boni ene andi kadi waɗa ko boni ñiŋa hoore mum Allah mi wondiri ɗum fittandu holko woni jawabu mayru la tuba asunna wallahi mi wondi onon makkanaɓe wiɓe ummital ala mi wondi ma on ummitine woni jabol ngol so Allah wanana gasata so Allah woni ka ha welata ni so woni ka yatta Allah wi ayahsabul insanu bele kefero sikkat Allah najma'a wande min bawa rendinde idamahu iyemu bala wallahi ma min dendin iye qadirina e min kattani rendinde ƴeeɗe min dendinade ala an nusawwiya bananahu min tonda guje peɗeli makko kanko oɗo min dutta guje ɗe hono no wonirno cukalel ni so mawni ko noon ɓurata kadi Allah wi qadirina komin hattanɓe ɗum bal ɗaccuni yuridul insan neɗɗanke muy ko li yafjura pour fenna amamahu yeeso mum ɗum neɗɗo yiɗi ko fennude yawmal qiyamati yasalu o wona e namdade ayyana yawmul qiyamati holde darga darata Allah wi ɗum namdiɗa mi haalanma nde darga darato fa ida baraqal basaru so tawi gite ma majji tan fodde ɗum tan sa fodde majango yi tan no pamirta ko noon dargol ɗon tolni darga wiyata ne ara fandima ayde balla walla joni ɗo e 2 heures ala darga darot tan darga wiyataki janggo wiyataki ɓawo janggo wiyataki ɗo e nde wiyataki ɗo e nde sa nani radio ji ne kaala darga so tawi darni ñande 24 darga ma daro ɓe penat Allah bonni ɓe penat darga kay majango yitere tan so neɗɗo muɓɓi gite muɓɓiti tan gasi wa khasafal qamaru so tawi lewru nduɗo leer mum muti wonti niɓɓere wo jumi ash-shamsu wal qamaru nange e lewru ndendinama e nokku goto eɗi ndendata joni ay nange nani hoto lewru woni yehi lawol mum so jamma ari lewru yalta nange e lawol mum ñande ɗi ndenti ñalawma goto eɗi jaada aɗa daara lewru aɗa daara nange ganda bone waɗi wo jumi ash-shamsu wal qamaru ñande hen yaqulul insanu yawma idhin on ñalawma yaqulul insanu ñande hen neɗɗo wiya aynal mafarru hoto dogirgal hoto paaɗen ɗo doga waɗi ɗo hucce ala bone waɗi Allah yomo kalla hande ɗum gufta kan dogirgal ala la wazara ƴoñorgal ala ngal ene reena ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma hande al mustaqarru woni ñiɓirde koto Allah garas ko Allah tan toon paaɗen goɗɗo ala dogirgal ala mo mbinɗa woodani o mo mbinɗa wawa haydara o yawma idin al mustaqar yunabba'u al insanu yawma idin ñande hen habre neɗɗanke bima qaddama ko ardinno kala ko bannoɗa e moƴƴere kalaneɗa wa akhara e ko nemnuno e golle o holle balil insanu ɗaccu neɗɗanke basiratun kañum wonata seede ala nafsi e hoore mum neɗɗo sertoto hoore mum kañum haalata ko wonno mi rewino ɗo mi waɗino ɗum mi haalino ɗum ko an haala hay goto haalantama balil insanu ala nafsihi basira ko neɗɗo hasbata hoore wona Allah Allah wiyata ko haala tan jungo wi mi memino ɗum mi memino ɗum mi memino ɗum ha gasa noppi mi heɗinoma kaza o mi heɗinoma kaza o ha gasa yitere mi daarino kaza o mi daari hunuko mi memino ɗum kala ko bannoɗa haalta
ɗum weejata Allah tan paari kañum inna rabbaka la bil mirsad Allah wi walaw alqa ma'azirahu ñande heen hay so o weddima gantoji makko fof e Allah yaafomi Allah wi ma qabiltu minhu mi jaɓata hankandi c'est trop tard saɗa yaafno Allah ko gawanata so toon kay c'est trop tard hankandi ko merde tan la tuharrik bihi ɗum ko jumla mu tarid ko darga Allah haala noona e joni o fuuti faate nelal Allah kadi ko jumla mu tarid kaɗo haala faɗi ɗo kono wona ɗo ko wonno la tuharrik bihi Allah wi an nelaɗo Allah so tawi Jibrilu ne janga Qur'ana koɗo dillinir Qur'ana o lisanaka ɗemgal ma li ta'jala bihi ha jaccinoɗa hen pour hade ɓorata Allah wi ɓorata hoto dursito hoto nabdu hoto wi aɗa retta hen no cukale wa nasa dursito tan di cukale kewɗa ko gaalu o wiya gaalu wona noon wi Allah wi nelaɗo hoto wi noon heɗo tan o haala so gani defta hen gasi ɓorata li ta'jala bihi Allah wi inna alayna koye dow hoddiro amen jam'ahu waɗɗi rendinde Qur'ana o e becce ma Allah ala ko waɗɗoto ɗum waɗɗi ko hoddiro Allah rendinande nelaɗo Allah Qur'ana e becce mum koye hoddiro Allah waɗɗi Allah ala ko waɗɗoto mum inna alayna jam'ahu ene waɗɗe amen rendinde Qur'ana ala Allah waɗɗata ko mum haytara waɗɗi koye hoddiro Allah jam'ahu rendinde Qur'ana e becce ma wa qur'anahu jangindema Qur'ana o koye hoddiro Allah waɗɗi Allah wi fa ida qara'anahu so min jangi Qur'ana o e dow ma e ɗemgal Jibrilu fattabi'i Qur'anahu reftu e janngugol makko ngol so gayni tan reftu hen ɓorata no foti fof so yiɗi heewa so woni hizbaji ɗiɗi ɓorata woto dursiroɗo wara hoore ma summa inna alayna koye dow hoddiro amen bayanahu penningol Qur'ana wonandema ha paama o ko jumla mu'tarid haala ka gasiɗo o faati haala ko haalanno ada ko darga o haalanno o wi kalla ko noon bal ɗaccuni neɗɗo o kamɓe yimɓe ɓe wi hibbunal ajilata eɓe jinno aduna eɓe jinno aduna wa yazaruna ɓe goppi al akhirata l'akhira ɓe gollanani ɗum wujuhun yawma idin jeese ñande darga jiya hen nadiratun ene jalbane beddo daral ayno jeese gartuɗo Amérique no wayata ni jira yeeso beddo daral faraysi en jiida yeeso gommiɗo beela ala jiidata ñande hen noon jeese badata gummiɗo joni joni farese telli e gummiɗo joni joni beelani tellini masalan huudu suru mum jeese ɗe jiita o yeeso ngoye ɓawlata goye leerat yawmal qiyama noon jeese mbadi nadiratun jiya jeese ne keccini ene beddo darade ila rabbi ha fewde joomumen nadiratun ko daroje o wujuhun ñande hen jiya jeese yawma idin on ñalama jiya basiratun ni ñirɓini ene mayno yeeso bonko ni e mayno yeeso keyɗuɗo ni tazunnu jeese ɗe ne janana an yufa ala biha jeese ɗe ene janana ene jogori gollede majje faqiratun ko ene naññeje jen jeese ɓaleje ɗe eɗen janana ko bone jogori arde majje kalla Allah wi ko noon ida balagat so tawi yettima fittandu attaraqiya bone daade o haala ɗo ko mayde ade mayade dargal so fittandu ari ha bone daade ma an neɗɗo aɗa lele dow diwa ma koreji ma ene ɓalli ɓeɗo ne moyta ɓeɗo ene ɓoosa ɓeɗo ne palka ndiyam fittandu yettima bone daade waqiila wiyane wonɓe sara makko ɓe mbiya marraqin holmo coowo noddoye mbooj ƴeewe ceerno kaari yo winda maaye ƴeewe bilejo kaari yo ar ko sukuñaaɓe o wondi omo diwnane wa zanna kanko omo yanana kanko mo mbiyeten addoye mbooj addoye ceerno kaari addoye bilejo kaari o kanko omo yanana mo fittanu mo yetti bone daade omo yanana annahul firagu hande ko ceerigu woni ko yaade won ko watti yiide ko on jiyata o mana ndaara galle jeygol o mana ndaara galle aljanna Jibril nan tiime makko Azrailu nana ene onga fittanu e nder ɓandu ko jaltuɗo yimɓe omo ndaara en omo foofa kono ko jaltuɗo hankano wonta artu heddi ko gasa polɓungo waɗa o tan o decca tan feere boni ƴetta taw kanko o yeehi ko ɓoy omo yanana annahul firagu ɗum ɗo ko ñalawma ceeni
wal taffati saagu ene fiindira korlal bisaag e korlal omo buklet baklet gal korlal ne fiye ngal omo waklito ɗum nden yurmini eɗen mbiya ɗum nden yurmini kono ko ɗum yurmini mi fiirana gorom waklito tan ala ko mbawɗa hen omo andi ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma almasagu soggorde koto Allah ko toon fayi joni noon fala saddaga oɗo o gonɗinano Allah wala salla o juulano walakin ko woni kazzaba ko pennunoɗo qur'ana wata walla o runkiti humma zahaba o yehi ila ahlihi fewde koreji makko yata madɗa omo ñaaƴa o wiya ko ni panmi ko ni mbami omo fiito becce Allah wi awla laka bone handi e ma awla laka halkare wodani bone hande ma Allah wi fa awla ɗum ɓuri handude ma haade ka bonɗo kay bone hande ma ɗum ɓuri handude fa awla humma refti kadi awla laka bone kay hande ma o wi fa awla ɗum ɓuri hande ayahsabu l-insanu Allah wi beele neɗɗanke sikkat an yutaraka on woppe tan suudan omo dunna ɗum sikkat o wiyataka waɗ o wiyataka woppu ana daña ɗum a juulat a hoora walla mayde ngel ɗuma alam yaku Allah wi kanko jeddunoɗumi beele o laatanoki nutfatan ko toɓɓere min maniyine maniyu yumna mo ene waanje e ranga debbo beele wona toɓɓere maniyo wonno toɓɓere nde humma kana toɓɓere nde laati alaga tan ko heɓɓere nde wonti hettere Allah wi fa halaga Allah tagi e heɓɓere he tagi hen neɗɗanke fa sawwa o fondi toɓɓere neɗɗo o waɗi ɗum neɗɗo fa ja'ala minhu o waɗe toɓɓere he az-zawjayni fasaŋeji ɗiɗi holɗen fasaŋaji az-zakara en saaji wona gorel wal unha en saaji wona dewel en saaji kadi wona rewɓe ɗiɗo en saaji wona worɓe ɗiɗo en saaji wona dewel e gorel fof mo waɗa walla en saaji goto jibine gorko en saaji debbo goto jibine debbo en saaji debbo e gorko jibine en saaji rewɓe ɗiɗo jibine en saaji worɓe ɗiɗo jibine fof Allah wi noon fof ko toɓɓere wotere Allah wi alaysa zalika mbele wonataki bawɗo wadde ɗeɗo gueɗo mbele oɗo wonani biqadirin ene hattani ala yiyel mawta mbele o wa wurtinde mayi baɗɗumi o donc wurtinde mayi jawabum ko bala omo wawi kay wallahi bala noon ne rasulullah sallam wi nde o haali ka haala o wi bala o wi ruya annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha so janginde simore o wi subhanaka allahumma bala ibnu abbas wi sa jangi sabbi rabbika ha yettima imaman kana aw ghayruhu sa almami sa wana almami fu sa jangi ha yettima do sufi ibrahima wa musa biya subhan rabbil ala hayta ka almami wi non sa jangi wottini o wi kala mon jangudo wottini walla o man qara minkum la uqsimu bi yawmil qiyamati kala mon jangudo la uqsimu bi yawmil hagati yo wi subhanaka allahumma bala to fo almami so wana almami abi hurayra wi rasul sallallahu alaihi wasallam kala jangu wottini hayati yo wi alayhi sallallahu so wi alayhi sallallahu bi hakamil hakimin yo wi bala so almami so wana almami fof fa ana ala dhalik min ash-shahidin so jangi wal mursalat so tin fa bi ayi hadith ba'da yu'minun yo wi amanna billahi suratul insan simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ɓe mbi ko makkane jeppi ɓe mbi ko madina aaji ɗe ko capantate goo bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi hal ata Allah wi arino alal insani en neɗɗanke hinun saha min addahari to bange aduna lam yakun shay'an wonano haydara mazkura nde ene haale neɗɗo arino e saha fodde duuɓi capanɗe ala ko woni baba adama o haalata ɗum o woni no duuɓi capanɗe nayi ko leydi omo waɗa ɓakkere omo ñolna omo juuɗi lam yakun shay'an mazkura neɗɗo arino e on saha ko fi toppete fof o meeɗino waade noon inna no minen halaganal insana min tagi neɗɗanke min nutfatin min tagi ɓiɓɓe adama ɓe koye toɓɓe amsajin jillodirɗe toɓɓere debbo e toɓɓere gorko ko hen neɗɗo taga ndiyam debbo e ndiyam gorko ɗo neɗɗo taga Allah wi ko ɗo neɗɗo taga
fama'ur rajuli ndiyam gorko dam ghalizun abyadun ko tekkudam denejam wa ma'ul mar'ati raqiqun asfarun ndiyam debbo dam ko cewjam cewdam fa ayyuhuma ala kana sabahu lahu kala hen ngadi dam ko dum jibinte so ndiyam gorko adi ko gorko so ndiyam debbo adi ko debbo wa in sabaga ma'ur rajuli kana al waladu zakaran so ndiyam gorko adi ko biddo gorko wa aksu unsa sa tawi ko ndiyam debbo adi ko biddo debbo wa in sawaya sede gardi fa hunsa muskilu ngunu ngana jibi so debbo ndiyam mum ndiyam gorko am yettino ala ko wonta debbo wonta gorko wonta ngunu ngana wa qala ibnu abbas wi ala ko ndiyam gorko e ndiyam debbo jillata neddo tage hen kala ko woni dadol kala ko woni iyal kala ko woni doole ko ndiyam gorko kala ko woni tew kala ko woni idam kala ko woni leebi ko ndiyam debbo kala ko woni leebi e neddo kala ko woni idam e neddo kala ko woni tew e neddo ko ndiyam debbo kala ko woni doole iyal rado ko ndiyam gorko don taga min fatinam sai Allah wi medrini nabtalihi min jarribomo kanko neddo Allah wi innanu minan ja'alnahu faja'alnahu min badi mo sabu dum do min badi sabu dedo gede min badi mo sami an ko nano basiran ko jiyo innanu minan hadaynahu sabila min penyini mo lawol fewde lawol pewal min neli nelaade imma shakiran ma o woni jul ko imma kafuran ma o woni kefer de getti neddo wala ma o wana juta wala kefer innanu minan non a'tadna min padani lil kafirina hefere salasila geggelle enen bete cienuji neddo ene dasire dumen wa aghlalan e lullude wa sa'iran e jeygol kubowol ngol o leftirte innal abrar so tawi ko julbe be yasrabuna e be jarne min kasine kasuji sangara kasuji di kana laatima mizajuha ko jillete hen on jardata kafe wana wada hen mewde wana kafe ma asiwat yetta for goloriya bada hen haran watal jara o wi kasuji sangara aljanna di watte mew mumen ko kaftan gol goto ne wi'a kafuran sa ƴetti sangara ka sangaro mbatta hen ko ndiyam kafur cille hen o so ha jara woni momi zajuha jillogol kas o kan anani kafuran ko tangol wiete non o wi kafur sa anda ko aynan ko sewnde yashrabu biha ene yara sewnde he ibadullahi jiyabe Allah yufajjirunaha e be buccita sewnde ne tafe jirane buccirgol yufuna bin nadri dulbe be ganduda be ene kumnanno so takkani Allah wa yakhafuna yawman ene kulanno nyalawma kana lati do sarruhu warade mum mustadiran ene satti wo yudimuna ama jiyabe Allah be ganduda ene nyamminanno ala hubbihi e tawa yidde dum be nyammina be jid nyamminanno be tawa ni jid ben julbe ka Allah haala ngadana Allah wadde huune kumna ka juulan nor ngadana kadi Allah wadde huune mbada kono ngadana Allah mbasa wadde on Allah haalda o wi ko adantonobe Allah mbada be ene kudi kadi nyalawma yawmal qiyamah ene nyamminanno tawa kadi ko nyamminta ko kadi ene jiddi dum rasul sallallahu alaihi wasallam o wi on nyammindo juldo longere wotere nyamminda keydu luqmatun wahidatun fi batni ja'i afdalu min bina'i alf jami nelal Allah wi longere wotere itta totta keydudo nyaama enna e der reedu mum buri hewde baraji e maade jumaaji ujunere haala nelal ni firto iko ene nanni kadi holko addani juma ma hen wana yim iso neddo wurani ko juma watte ma jam dañe kayde juma juule so mi heydi mi wattaki mi heydi ko bada mi jama mi hebal galla mi lelo e ko bada rato a fini haccitaaki bottari on diya don ki dañ ayata jamata ko fudo de ayi ayata sakay darata sang mala hay ko darata galla ma kay sa juuli ka ko tinane sa juuli ko tinane ka da botti do kay ha ndekete sakkade ɓuri hewde baraji e maade juma sakkade ɓuri hewde baraji e maade juma ɗum sari a haɗiri asakal nawede juma sari wi ko asakal nawetake juma sottake leece sottake micro sottake martake juma dagota ko sari e jama jaɓani ɗum sa waɗi ganda askani sa ƴetti asakala soodi leece nawi juma a ƴetti asakala pentiri juma a ƴetti asakala soodi ventilateur juma a ƴetti asakala yoɓiri kuura juma ganda ala baraji ke askal ma timmani tottata ko ñamoɓe ko ɓe mbiya tottu ko yimɓe tottata innama sadaqatu lil fuqara wona lil masajid Allah wi ko ya tottu miskineɓe ɓe an ñamata
yo tofirin juma mabbe mara kam an koy rokube tan sadu jogi kali adi wadde ko moj ittu kali ma labdo mara juma ittu kali ma labdo cioda lesse jama kono itta asakala cioda lesse jama yi ciakke jogo ma askan ka say saya ana askan ana mbidaki kat cikara wadi baraj cikara dañi baraj ay baraj gote dañani o pi lawol koddido ma nan don bi ba ma nan don bi yumma nan don ko miskina la nyalli non hokkumo dum bu yaade jama ko wada jama a jogi mi nyum jida yuma baba nawa jama lesi asaka yi tokko hokkumo na wonde base do kanko poto ana ga galo aski million ngaji tas itu rokki miski itu mawne ala jogi mawne mo jida yuma baba hokkumo ona to wonde base nanya baraji jokka en dam kat kada fofti aporte bana makko sayti 3 millions ki mi nyum jida yuma ba wala mawne i wana hankara wada commerce jona hewa kalis sa si gol ngondo ka gol jonjon ko yima ngas kono ngaska pacca mala tema don temdere wonta e dépasse kono wada sa kin temedil ko da temedil wala temedi do asaka iko wada temedi ko nafa rokkane dokaram ko nafara nanya baraji o wi ko ala hubbihi nyammina neddo arji ko dokkuda ko kata wadi dum kadi wana dokka ka yida saruki ka yida dan tabarati wa nyammina miskinan miskino wa yatiman al yatimu wa asiran dahar ay o jippi ko sina aliyu kono kala baado no wayni ay o jippi men sina aliyu o medino finde be ngala ko be nyami nyalama kuudo kanko faano binte bikon makko al hasan al husayn be ngala be nyalli non jamma ari o yehi yahudiyan ge goro koddino ko don o wi dum kanko de o mandara do liggi o rotan dum sardin mum jamma yobi mo gawri o addi o totti faano bintu rasulillah o yowor ko defi be nyam fama bintu uli fecci conni ni wadum pecce tati hen feccere saggini gosi saggini ruy bendi e be jogori nyamde tan hankandi heddi tan kabe banni e be jogori nyamde tan miskino dari dama galle miskina ala ndar ko nyami sanno min joni wara min ko wonta madum umron o miskina do nan par so min dawa min gala min nyasi no min ko non bien kono non miskini daño nyami fara binti ummi itti barmel totti miskini yaadi he wadi karaw yeri karaw mum gadi defi ha bendi miski fagiru woni aliyati mutel dari wi aliyati mu ba mu may ndara ko nyami o itti barmel ko totti dum yaadi he o sagini o wadi gadi o sagini kay mbosiri o yerwi kadi wati goddum gadi wadi nyir kosam karwi ha ndaadi bendu tan kadi dahaado ari mimine de ko dahaado bandara ko nyaan o to totti don jodi en baldi non Allah ko beedo e paado no wayni fo sino anal wadu min de wata ma jogoda gedal to Allah koor ngal be mbaya non be bani ciaro kadi wana hayno bieten ni min de rokki hay o duwanaki mi haado imbarona Allah mbayi ko wonde may do ne Allah wi kambe be mbi de be dokki de be mbiyani mabbe mante andi enen joni en dokkat yidata non mo dokkuda waare ma wima min de mi ko dokkunda mi Allah jarama ala sido rowi non wona Allah mbadirda so wi oro fel nyen wonde raade hokkudem min non mi wonta rokkudem taade wi so rokki mo hay jara wira kam ya ambarona ko Allah mbadirda ko ni ma jare ko Allah wima jara ko to buri hewde ha ana jaja jara makko ay dara ala bat jara ma Allah buri Allah mo mbadirda sabu mo yi so yido wima jara nyen wonde yo bur kadi so sa rokkanno mo yo bur don hewde o wi o mantaño mi de haado duwanaki haado o yani mi jaram haado ni non taw ko taade ko non an wana ala nokirda haade me abi ada jaram dokka an ka jaray ay seyna len dokkinde o wi inna ma nudimukum ay min nyaminiri on ko li wajhi llahi ko sabu Allah la nuridu minkum jazaan min muyane mon jogdi wala shukura wana mantore ala koy ndeje min jaati mo warkale
inna nakhafu sabu min kuli min rabbina ko ummarade joomi amen yawma nyalawma abusan mu ganda nyirbini nyalawma bondo nan ala ko min kuli wana diga nyalawma bondo nan yeso dam dariran cattudo Allah wi de be bi non fa waqahumullahu Allah dandibe sarra zalika al-yawm warde on ma nyalawma walaqahum Allah rokkibe to nadratan jondam e jalbugol jeese o sururan e mbele yalto Allah ma yobbe dum ko areta ko suwa wadde wana so wana dal janto Allah ma yobbe o sururan e weltare wa jazahum Allah yobirbe bima sabru sabuko be muni e ndewi Allah be goppi gofi jannatan Allah yobibe aljanna be naata wa harirani comtini biini be worno muttakiina se be naati to alhali latare ke be tuggotobe fi hado aljanna alal araike daddeteje la yarawna be jiyata fi hato samsandange wala zam hariran wana mboy be jiyata mboy be jiyata nange be jiyata nguleki be jiyata jangol woni be zam hari ko jangol Allah jogi jangol nan to Allah akbar ay hefere sebe nanama aljan jayugol ha hankandi balli mboni be biya Allah min tampire Allah ko jidon min tampi min jidi ko buwol Allah jogi buwol nawe ton so mujarrama be naade buwol ngam bi Allah nrutu min to jayugol to min patto to bure min ga ndeki wana buwol Allah jogi buwol buri bonde jayugol Allah non ma dandube kambe be do wadirbe Allah ni ma Allah dandube ngol wala zam hariro Allah wi ma rokube ton daniyatan besnoje de ganduda ko ballide sa joodima hebat sa darima hebat sa lilima hebat alayhim e dow mabbe zilaluha ledde besnoje de o zullilat ene elta udufuha jungi ledde de tazlilan eltugol Allah yo yudafu alayhim wangine e mabbe to aljanna bi aniyatin koppuji gendukeje min fadbatin khalis danej wa akwabin e koppuji min kanas lati de gawarira koppuji khalis danej gawarira koppuji danej gawarira khalis danej khalis mirok kange mirok o wi gawarira o min fadbatin kay khalis danej itta koppuji di ko ton itta daddaruha e pondi koppuje de takdire pondugol andi enen ga joni seden jara kafe ko ma be ngayna be ciwone seden jara tukon ko walla baden seden jara gosi baden ko jiile wana ay kambe non ala sa heddi ala ton ko go fotan ko fonda kurta sa mankara wa sa adda timmat daddaruha takdire ويسقون فيها بنجرنيتو الجنة كاسان كاسانغرا كان لاتيم مزاجها كو جلا اسانغرا كو زنجبيل كو تشانغول نبيدي وي زنجبيل اينن كو سewde فيها نتو الجنة تسمى ان انير سلسبيلا ان انير سلسبيل ابو يدا ويدوف عليهم ان وانغو e mabbe wildanun booldi mukhalladuna di ganda ko ciasnaadi di nayi wata idara aitahum sayi booldi di yotte asibtahum cikkaabe lu'lu an ko kange lu'lu manzuran idha wa idha ra'aita sayi thammato e do nemaji e dum do ko ni ra'aita na iman jiya nema kew sayi to jiya ko nema nan to wa mulkan jiya to laamu kabiran mu ganda ko mangu aliyahum dow mabbe kambe beedo siyabu ko comci sundusin comci harir khudurun di ganda ko bulaji wo istabrabene comci di ganduda ko tekkudi ene to aljanna allawi wo hullu be cudire ton asabira jawi min fiddatin khalid danej anani dai be tu wasaqahum rabbuhum yarna be ton jom mabbe yarna be saraban yara tahuran dam ganda ko labdam inna hadha allawi dido nemaji kana lakum latanima onon gollam be ko moji ga aduna jazaan ko jor wa kana latima sa'yukum gollemon maskuran ko mantade to Allah allawi innanu minan nahnu ko ta'kid nazzalna alayka alqur'ana min jippinema odo qur'ana tanzilan jippogol fasbir li hukmi rabbika mun anani de nyaawore jome yettin kala ko pieda sa fiyama mun sa jattama mun sa aybinama mun rohul horwi boy sayo wala tudi minhum waro doftay mabe asiman kewdo bakkat aw kafuran walla jeddo woto jofto andi ko hefere be mbino ne la Allah ko Walid ibn Mughirata ko arno ene la Allah sallallahu alaihi wasallam hefere be dido utbata bur rabi'ata e Walid ibn Mughirata be ngarde ene la sallallahu alaihi wasallam be mbi so tawi ko kalata ko addan ma haldi dum ko ada jidda ko disirda e goto mo fimi hokkuma biyam desa tawa tenge ngala
walli bunmi rewa kuma e jawdi ha beleda woppu ka hala way woppu ko kalta ko burana mo kalta o tawi ko basal min dokkuma ha galda ay tawi kadi ko kaadi min cafruma ay kalna min en deyi ne laada be kalano tawi ko kaadi gonduda min dendina jawdi min cafruma ay tawi ko basal min dendina jawdi ha kewa burtana min fu tawi jidda ko resde min dokkuma bibba min de sattaw tengi ngala kalne mudum Allah wi wala tudi minhum or doftay mabbe kambe beedo heferebe asiman kewdo bakkat wono walidi bunul mughirata aw kafura walla jeddo Allah hon urbata o tefto be hudan ya hajma wazkur isma rabbika jangtu inde joome sada juula sada juula bi bismillah bukra tan subaka wasilan ki hedi sada juula fajri bi bismillah janga fatiha sada juula tusbar bi bismillah janga fatiha sada juula takusan bi bismillah janga fatiha wa min al-layli hunde e jamma kadi fasjudahu juulan Allah ko dum futre geej wa sabbihhu subhin laylan jamma dawilan juudo yani gattu naflu jamma so ari ju naflu inna haula'i ay beedo hudabe be kaldata beedo yuhibbuna al-ajilata be jittan ko aduna wa yazaruna ngoppi non wara'ahum caggal mabbe yawman nyalama thaqilan teddudo nyalama cattudo be gollanani dum nahanu minen khalaqnahum minen tangnobe wa shaddadna min cembini asrahum dole mabbe min cembini terde mabbe min tini dumen wa idha shi'na so min belama baddalna min gossito min batta amsalahum yeruji mabbe min batta tagore wonde min kalkabe tabdilan e gostitogol Allah so min bela min badda non inna hadhihi ndedo simore ne janguda qur'ana ndedo halati alal insani Allah wi tazkiratun ko wazu wonande tagore nde faman sha attakhadha on ma haji jogitade ila rabbih fewde jomum sabilan lawol bismillah yo dofta Allah wa ma tashauna Allah wi on kajata illa an yasha Allah subhanahu Allah hajata rewde Allah subhanahu taw Allah haji dum so Allah hajani ya rewdu ma rewata dum inna Allah kana o serani aliman ko gandudo tago makko hakiman nyenyudo e golle mum en kalino kala jiida ikana aliman rebi hen firta ko serani jon wultu buna non wera wa kana dahi lam yazal kathira kallahu kana aliman basira kala da Allahu ari kana ribi hen kana ko lam yazal tawde aliman nan yaso inna Allah kana aliman inna Allah kana sami'an Allah serani ko gandudo hakiman nyenyudo tagum yudkhilu man yasha o mananna mo wela fi rahmati yurmede mum wazalimina hefere be non a'addalahum Allah heblani be azaban la ta'liman mus suratu wal mursalat makkiyatun 50 ayatan bismillahir rahmanir rahim Allah wi wal mursalat mi wondiri keneli di ganduda dewdirdi urfan aywa eno e rewndirde wal mursalati no wondiri keneli nelaadi urfan e dewndirgol andi urfu firata ko sefe andi sefe reggondir fala asifati mi wondiri keneli cattudi asfan e bippugol wannashirati mi wondiri keneli caroji tobo nasaran e cattugol fal fariqati mi wondiri ayaje ceerndoje hakkunde gonga e fenade ceerndoje ko dagi e ko harmi farqan e ceernugol fal mulqiyati mi wondiri malaikaji di ganduda ene beddo wahyu fewde annababe zikran e jangtowol uzran aw nusra gantingol walla cirtingol dum do jawabul qasami o innama tu aduna wallahi onon makkanade de ko padande don hol dum ummita le lette lawaaji on koko wonata koko yanata selama halata fa idan nujumu so tawi koode de jitaade do umisat annoraji mon melsita wa idha samaa'u so tawi asaman o do mon jiyata furijat o sekama wattama masalan ceki wa idha jibalu so tawi kaaje de nusifat de ganda de carama anani de jarama kanje de do kaaje de matama no kom ndondi de jarama wa idha rusulu so tawi nelaabe be wukkitat ndendinama li ayyi yawmin wanande nyalawma mawd ujjilat badado rajal li yawmil fasli wanande nyalawma ciirudal hakkune tagore Allah wa ma adraka an muhammad ko andintuma a anda ma yawmul fasli ko ni nyalawma dar anda o wi waylun kongol lepte walla weelu nanata jahannama yawma idin on nyalawma lil mukazzibina wadani fennunod Allah wi alam nuhlikil awwalina bele adibe be min kalkani dumen jehi caggal dum humma nutbi'uhumul akhirina min dewni e mabbe wattindibe be
fennuɓe ɓene min dewne mumen min kalki adiɓe min dewni hen woɓɓe min dewni hen woɓɓe kamɓe makkanaɓe yedduɓe ɓen hono min dewnotoɓe hen kazalika ni no min mbaɗiri adiɓe ɓe ni nafalu min jogori waɗirde bin mujrimina bakkodinɓe makkanaɓe waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi alam nakhluqukum beele min tagani on onon yimɓe ɓe min ma ina ndiyam mahinin looɗam ndiyam maniyu Allah wi fa ja'alnahu min mbaɗi ndiyam ɗam fi qararine ñiɓirde makinin huɓinide e ranga debbo ila qadarin ha saha ma'lumin gandaɗo waktu gandaɗo waktu nde neɗɗo jibinte fa qaddarna Allah wi min koddire ɗum fodde no min mbawiri fa ni'mal qadiruna taare hoddiroɓe tawde ko minen waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi alam naj'alil arda beele min mbaɗano leydi ndi kifatan kedi takkodirndi kayri leydi ndi kedi takkodirndi oɗon jaɓɓay dow hen ahya an oɗon nguuri oɗon goni dow oɗon jaɓɓay dow mayri wa amwatan oɗon goni mayɓe oɗon goni less mayri Allah wala wana min wanno noon wa ja'alna fiha min baɗe mayri kayri leydi ndi rawasiya kaaƴe ɗe ganduɗa shamikhatin ɓamtiɗe dow Allah wi wa asqaynakum min jarni on ma an ndiyam furatan belɗam beele wana min wanno noon ndiyam toɓo ndiyam ilam ala ko ɓurɗum welde min jarna on Allah wi waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennuɗo in ɗaligu ñande darga so on darga so darga darima Allah wi hefereɓe in ɗaligu jeehe pokkite ila ma kuntum bihi fewde ko laatino ɗum e mum holko laati ɗon laati ɗon ko lepte to kazzibuna oɗon penna mbiɗon ko lepte ngala pokkite poyeto Allah wi in ɗaligu pokkite jeehe ila zillin fewde ɓuɓri zi thalashi shu'abin joomirawi curkiji tati jahannama so wutti so curki ki yalti fettoto ko pecce tati ceereli tati waɗata waɗa ɓuɓri nafata ɓuɓri curki nafata Allah wi la zalilin wana ɓuɓri dandori e nguleki wala yughni ɓuɓri ni nafata min Allah bi dulbitakol Allah wi innaha jeygol jahannama tarmi e ngol weddo bi sharadin peete ɗe ne ndiwa sa yina ɗe mbay mawnude kal qasri ayno huɓere fotini non peete jahannama poti ka annahu sa yi peete ɗe no ndiwnirta ni cikkata jimala tun ko gelodi sufrun cooji no gelodi cooji mbayni noon peete jahannama mbay waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe haza Allah wiɓe ñande yawmal qiyamati wiya ay o ñalawma hande yawmu ko ñalawma la yanɗiɓuna ñalawma ɓe kalata hay hunde wala yuzanu lahum ɓe jamirtake ɓe gantin fa ya'taziruna saka ɓe jaɓande e ganto waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennunoɓe haza Allah wiɓe oɗo ñalawma hande yawmul fasli Allah wi hande woni ñalawma ceeru jama'anakum min dendini on onon fennuɓe e leñol nelaɗo Allah wal awwalina e fennunoɓe adiɓe pop min dendina on min kasba on onon fof lepteɗen lawol gotol fa in kana lakum kaydun so tawi ene woden on feere nde oɗon duñira lepte ɗe fakkiduni pewje so ɗon jogui feere nden haɗon naade jegol pewje waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi innal muttaqina ay hulɓe Allah ɓe ñande hen fi zilalin gonata koye ɓuuɓeje andi ɓuuɓeje ko ɓuuɓeje leɗɗe kono nangue kam ala aljanna nangue ala toon ko ɓuuɓeje leɗɗe tan Allah haalata ɗo kono nangue kam ala toon ni ko fi zilalin ko ɓuuɓeje leɗɗe o uyunin e cewle ɗe ene ɓula ndiyam wa fawakiha e muyanteje mimma yastahuna ɗe ɓe gooɗe kamɓe natɓe aljanna Allah wi ɓe kulu ñaame e muyanteje ɗe wasrabu jere sangaraji en jumre kosam ɓira ɗam hani an oɗon newnana hay hunde holko mbayɗen ɗon o wi bima kuntum sabu ko laati ɗon tamaɗon oɗon golla o golluno ɗon ta aduna Allah yoɓa ɗum hande inna Allah wi ni kazalika no min joɓi hulɓe Allah ni najzil muhsinina kala moƴƴinɓe golle mum ko ni min joɓirta ɗumen waylun konngol lepten yawma idin ñande hen noon lil mukazzibina wodani fennuɓe de Allah wi julɓe ɓe kulu ñaame
Allah wi hefereɓe e aduna ga ɗo ko aduna Allah haalata Allah wi kulu ñaame wata matta u ndahmete ɗe qalilan seeɗa ndahmi ɗe aduna ga mbaɗe ko weli on ga ñaame kala ko weli on kala ko jiɗɗon mbaɗe innakum mujrimuna onon kon bakkodinɓe waylun konngol lette yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennuɓe Allah wa ida qila lahum seɓe mbiyanama ga aduna ga irka u juule yaw Allah wi la irka u ɓe juulatama waylun konngol lette yawma idin ñala hen lil mukazzibina wodani fennuɓe fa bi ayi hadisin hol fof yewtere baadahu caggal qur'ana yu'minun nde ɓe jogori gonɗinde so neɗɗo gonɗinani qur'an holko gonɗinta sadaqa Allahu al-azim fatiha salatal fatiha